lara nimmi wartade ko be kali fof mi nyaagi mama ngaccabe enangam minanga manjade enangam minanga mangonde asubi mi subi ma sinyama dokam bernde mami tango mi wakko mi rondo ne yidde mende lara ni galleji ne yidde mende lara ni kalesi galleji kalesi ne min ko mai dende kodo mi fala min ko mi di kam wade min ko mi subi ko fi bay mi ala dingai binomi by me ala dingai binomi aduna e jude mun mi ko mi di hadi jedinen kongol jinabe hadi ngimminen kongol jinabe umri ma wat ko balalum umri ma dal fo dalalum sabwala ne wonta ala ko nyimi halande ma oto witam non de e mi halne ma non yasin mo mi wiye ko buri jum mami wiye ko buri jum te nganda kam mayram min kam wadi mo déservé mbad momi ko considéré comme maydo wonbe bamule be leli be bamule pour min déjà ko o natti wonde dunde baba adam ni o mone bamule afa mi natti jibinde natti sohlude mi natti wonde bammak hay yettoda momi ittudu me kayitaji hay yettoda momi ittudu me kayitaji te kadi mbodo anduno wallahi azim mbodo anduno kadi momin jibin bingel mo ganduda tider hoore o defiyat amen kala ko min cohli min dañata e jamme makko ayi odo gacce sikuda min mbodo rondo odo gacce an pat o ala gacce parce que ko heewi ko do ko fof no welma dum tagi tinani hen hay seeda te kadi mi haalan ma non kanko mayram mi harminimo adduna mi harminimo lakara ko biye wonnode natti wonde biyam hay mérito mom yato ittude inde makko inde yettode makko yam dum yettode mo wonta yettade yettodam mi anda holto ndonuda mayram gaddata mi anda so to ko min woni bammu mi anda goddo woni bammu ara wada hen sikki sa jema fou dum de ko an hen jema fou mbimam mi harminimo te ko sa rena koye ma paami min koyam paada an mayram koko ɓuri kam jogade ɓernde tan e cuusal kono ɗo mayram tolni hande ɗo nde tolnimi hende somi joguinoma cuusal wadde ko waɗi ko nden ko min adatomo wadde ɗum mboɗa andi jikuma mboɗa andunode ko nanguma wadde ko hanma wadde ɗum ko hanma wadde ɗum mbimami ko so haala ñawi yo nanɗe cellu haala ma fuɗɗima merdindemi e tampindemi anani jimi ko gokka kam jaam gokka kam mi deeƴa e oɗo galle min e cukalonam anani fayam lakaram mi arab ya ndokka kam jaam ko woni probléme min hokkarma jaam wala an foti hokkudemi jaam ane hoore maɗa laaɓano mayde ma laaɓirma ni min mi yiɗanamo hande kalta ɗum ɗo no mayde ma laaɓirma ni aɗa laaɓa ɗum kono hatta a force aɗa anduno en jibinat ɓiɗɗo baɗoɗo mayram ni tiɗɗo hoore mo nananta jinnaɗo ɗum aɗa ɗaminino ɗum an kalantomi ɗum ɗon Fatou Fatou Nana ko yelta seeda hamilare akora mo Amadou parce que mam yewte makko parce que situation do woni do mam lar hono mi réglita situation hakkunde Seydou e suka debbo situation décision ko ƴettete hay hunde ala hen décision ƴettetaake ɗo décision ko hoɗum cukalel ngel addama o dogi o yehi o artiroyama o dogi o yehi joni ko woni toon kon fof jawdi ndi no artire ko okka toon ko fof no artire
sappo e ɗiɗi ɗo ko ɗum ay jawdi o yeɗaji fadam tan o yiɗa jooɗade yo artir komin gokkunomo ko gasi far ay jawdi ndi ɗum feere ala ma jawdi ndi arta kono hakkunde am e yoro mi falaka yakko te mi andina hakkunde amen o yakkoroni min hakkude ma yoro min ha joom ala hen mi wojaka hen hay hunde yoro ne ani ɓiɗɗo mum o okki minen bonde neydi bonde anniye kadi par ce que ɗum ɗo ko bonde anniye woni o ne ani mo so newnomo an ɓe gokkirama dewgal kayen koɓe baso ɓe ngala hay hunde galle to ɓe woni bon ko minen gokkori ɓe ɓe gaddama e ittama e tampere addama e foftere mbiya a oɗo ɓiɗɗo yoroneyaki o ko hay sa wimo arnatta aljanna o wiyama mi yahani ko jaygol paaɓe par ce que tati ko ton woni anani jawdi ndi yo artu par ce que no dagui e l'islam hetto kam tan no dagui e l'islam a resi debbo kanko ñagani hoore makko dande walla o jaɓani jooɗade l'islam ko wi no jawdi ndi artire ko heddi ko min haajom ala duuɓi nogas mine ma mbiya ha yiidanom wona majjere ma ko woppuma e gallam woppime galle ko ma woppuma e gallam joni ɗoftade konngol jinnaɗam way fayanam konngol jinnaɗo ma lakara mbiyakam konngol jinnaɗam min mbaɗa faala jinnaɗo ma so wonano ɗum mbaɗa faala jinnaɗo ma mi wonani e oɗo galle mi mbaɗa faala jinnaɗo merdini ma kam way merde mbiya Woni kam merdini haala kam way yo. te so dimmiti mi watma ko boni mbimami so dimmiti mi watma ko boni koy imbécile ay dara majjani hen ha ɗon haala ka tolni ɓuri ɗon ko tongu daasi fof ma arto hay teppere muɗum kala ko tongu daasi ma are hay teppere jomum leeli yaawi fof yiidano fof laabi mboɗo anduno kadi ni wano allah no seedi wona majjeram allah no seedi wona majjeram mbimami allah no seedi wona majjeram ay gasi te ma gas noon ɗum tan gasata ta aɗon naata e noppam hande tan gasa an wallahi ma nefsi konngol wallahi mbima ma nemsi ngoɗo konngol mo kala fayim lakara mbimam mi yiiɗa tawdemo nder de mi yiiɗa tawdemo nder de joni laaɓi joni tan laaɓi joni tan laaɓi mbimami ɗum fof ko an waɗi ɗum hoɗum mami an e ɓinguel ma ngue Seydou Sagna Seydou nak artirani kam par ce que si wonno a laari debbo yaha resa debbo a wawan jogade debbo so yahi artirama o yahi encore ala ko heddi ɗo hana Seydou okka acca cugal ngel haala wonto tampinam haala komi wonni metti ɓerni komi wondi ko tan joni haysi ɓerde ma min ɓuro metti ɓerde da orɗo ni min komi wondi a heɗoto kam orɗo ni min gacce mo mondi yoni enen min naato juma enen fof naato marché enen fof ce joni andi ko jamono e whatsapp wona kalɗo wona kalɗo kala haalto soko ma ɓe waɗum esati min ɓuuri on mayde min mi wiyanima noon an oto jima karɗa mi yahowo marché yahowo e tourji an dabbani hoorema gacce o min daɓani hooram gacce an dabbani hoorema gacce o ko ni mbaɗon si boni tan mbiyan ko debbo si boni tan an ko yahantano ɗaɓɓo e ɓinguel yorguel a andano ko bonne neydi ana waɗa ana yaha to galle anda suka debbo mi jiko yoro mi andi yoro ko moƴƴo mbimi te mi andi hakkudema yoro nak yakkandi nak min mi anda te ko yakkata ɗum min mi ɗo anda e yakko mami rewɗom foti rewɗe fof te ala tegudu kan gacce sina an e ɓiɗɗo ma o anani min naato jumaji naato marché partout te andi joni ko jamono whatsapp wona kala haala ma waɗe esati ma waɗe partagé ma waɗe ɗumanti te ala mo tegudu kan sina an e ɓiɗɗo ma o ko wasar yo walla ko whatsapp yo min haajo min mi woƴaka e ɗum hay si aji ma ala toon anani ko mi yetama ko onon worɓe wayini si moƴƴi ko ɓinguel mon kono si boni totti toon nene o onon si jungo ñoli tan totti toon jooma jungo o hande haala ɗum mbimi hande haala kono hakkude ma yor nak yakkandi te
sakuna ma yor yakki rek onon Min te mi wodi on taw do mi rewara min do hakuna ma yor yakko hakkunde ma yor te min kala ko wawi haajam wonde ala, hakkunde ma anda hen yor. nak Haajam am ala. responsable dani jawdi ndi no artu tan aw ala min problème haajam ala hen. haba en ko mettima si Allah jabi non min ko mette ko mi wondi ko tan muri dum o debbo aduna a fat rek si Allah jabi Kodo mi fala min ko miri engoke kambade min ko mi suri ko fi bay mi ala dingay binomi Wontu joni ari ko fi bay mi ala Jonom, dingay binomi ko anglais wiyata I'm ready. ko idde ma da jara Boy, mi wartade ko be kali fo Pari. nyagi mama ngaccabi enangam yaadu yonti enangam mango wiirama kalif ma Allah caggalam sabu an woni hooram an woni min mi ande sabu aɗan ɗo lomtoɗa hewɓe caggalam lomtoɗa kam lomtoɗa kawa lomtoɗa hoore ma ko famille en jeeɗa ko woni ko famille en jeeɗa aɗum jogui baramta hande ƴiƴi meje men jillodiri wadde ken famille gaga wonde sehilade nen somi foyini bottade mine kaw ɓayde ken gottata en tant que ro karade no ndeƴinoɗa haqqille makko ni non ndeƴirɗa haqqillam kalif ma Allah fof kalif ma Allah hoore ma woni o mo joguiɗa woni o jom suudu mbiɗa mbiya kadi mbaɗanni mi nanta heɓata ko musidɓe mi wiyan noon yaw dugalle ma gara joɗɗaɗo kono haqqille ma mboɗo wawi fottade les 90% yo heddanomi ɗo haqqille ana hayna boy non non ɓe jaram min ko kalɗa ko miɗo yettama miɗo yetta Allah no hakkille ma deej no hakkille ma deej nde darnede darneɗa ɗo ko noon mi darata ɗo ha garsa inchallah an kay wattu feere tan to yaada to no a wakkilo eyyi ko heddi ko wona ko min mbiɗa ɗo eyyi wona hol hay hunde en tout cas dal ya won laawol jam Allah yettinama mi jam wakkila gongo rek ta hejirani minen merci beaucoup e oɗo raynoɓe ɗi fatta e goto bon bientôt ɓey bon voyage bon d'accord mi nanganama ok sappo ok comme he ana yawi de ko wattu wullugol ce n'est rien ko miiji tan wuluntuno na hay fos hoccu gulare maɗe mimino ɗo nani a metta ɗo wulnude d'accord ha mi wurnoyro sukaɓe galle andi ɓe nanta haala mina ara kikiɗe ala problème aw e mbaɗi hen awoni jam aw minanga mangonde asubi mi subi ma sinyama e hokkam bernde ma mitambo mi wakko mi rondo nde yidde men nde larani galleji nde yidde men nde larani kalesi e galleji kalesi
ane min ko mai dende kodo mi fala min ko miri engoke kambode min ko mi subi ko fi bay mi ala hadde ngay binomi aduna e jude mun min ko mi hidi kodo mi fala min ko miri engoke kambode min ko mi subi ko fi bay mi ala hadde ngay binomi aduna e jude mun imma mbaɗa sohloma hadi teddinen kongol jinnaɓe hadi gimminen kongol jinnaɓe wima watto mbaɗaɗum hettima o sah wima dalbo min de ko wayno honi mbiɗa yinno duttoɗe no wuuro a ƴeewi kalda ko mi ƴeewi ko kalmi ko no feewi il faut duttoɗe no wuuro tati mayra ka kaɓɗo walla ko ɗum wona habdude wonko ganduɗa ko enen mbawi ƴettande ɗum koye meɗen te mboɗa andi ko mbaɗɗen hanki jamma ko so mi yettima galle Seydou en mi wonta toon hay seconde min hakkilam jaɓani ɗum mayram duttoɗen wuuro ala kadi jogoyam confiance mi rettata ko galle yayam mi yata kadi galle moɗon ko direct so ndewnomi ɗo ko ɗon deftani caggal ko mannoɗen ko somi yettima mbata nanani ko mbimami ko hay seconde Seydou wawata muñju ɗum mayram ɗum ɗon deƴƴinani hakkillam gimmoɗen ɗo jaaha wuuro jaaha nder galle Seydou en min kay mi jaɓani ɗum ndar o watta kam haydara kadi aɗa andi mi wawata ummade ɗum waɗa direct so babam mbiɗa heeɓa ko kemnomi yan kam aɗa andi babam no waye wawi nak pour mi natta gallamen il faut mi yaha ha galle Seydou en e Seydou wawa wadde mi supporté hay seconde mayram hadde ɗum ɗon mayram ɗum wona solution so tawi ko min tawa fellitirutade jani galle meɗen to o woni Seydou en woni baba ma en kala garɗo galle amen mami femtodire on tigui ala tati nden aɗa andi ɗum waɗat birwi te ɗo to gonɗen ɗo en cohlani birwi cohluɗen koko yeedi ɗaccu rek mi waɗa ko mbimi ko ɗum ɓuuri hewde suturo sabu horma yejjid en jeehi goo en garti kadi en jeehi laabi ɗiɗi so tawi mi ari galle moɗon garɗo fo a wi aɗa waɗa ɗum affronté nden ɗum waɗat birwi te wuuro fottinal ɗum noon accu rek mi yaha to Seydou directement ɗum jiɗɗa ɗum jinmi ɗum tan woni solution ma on solution goto jogui non non mayram min kay hakkilam jaɓani ɗon mbaɗa ala yam confiance miɗo hoolima ha ɗo hoolare haadi kono gon sengo ɗon mi hoolaki ɗum ala so tawi rek aɗa hooli kam par ce que ko dogal minen ko aɗa andi ɗum vraiment ɗon mayram tati so tawi aɗa hooli kam jaɓanam ko ñaaguimami ko an kay sa lelima ɗano wona komin wima noon sa lelima ɗano horma miijo haydara hay danger goto horma miijo par ce que ko noon tan mbawmi wadde hamin natta gallamen somi waɗani noon babam warat kam aranti ɗum noon jaɓanam ɗum rek te leloɗa ɗo mi continue ma ko mbaɗanandumami ko accu ko miijorɗa ko jaɓ ɗum tan ɗo e janggo
walla ɗo e jamma yaha direct galle ma daram gaay wonnam ɗum rek mayram ko hakkille mo woni deeƴaani ɗon yo hakkille ma deeƴi hana ko an woni min woni an ɗon tan poɗɗa jogaade confiance Seydou haydara watta arlem continent ma ar wona sababu Seydou ko jinna men ɓe e saare nde taɗaɗo wuro men no wayi mbiɗa anndi no ɓe mayi kono jarani kadi miijo hakkunde ma min e ma wuro ngo kene walliti meɗen tan e dental kono haydara ɓe gonani hakkunde meɗen oppo ko miijotoɗa ho ngara lelo ɗo rek joni goppa ko miijotoɗa ho par ce que ɓeydoto tan ko tampindema ganda ɗum o wawi amma koye basal baaloɗa nene ni ɓiɗɗo ma ko annduɗa ko meeɗa wadde ko ɗum hannde tati waɗi tati komo yennuran hannde komo yennuran fii komi haali mo yomi yaha mo wottoyo mottaari makko no ka nder suudu mo yennina winnam merde fichier tati ɗillaaɓe mi wonaade to jannuɗa si wona poti jana moro jana koko mbimami ɗo affaire mayram ko ɗum jiiloynoɗa ho a yiyat mayram tati an ɗo hoore ha jooɗade he nder galle he ɗacca yaade ko mayram daroynoɗa ho a yiyat ɗum an nan haala an ɗatiɗi hoore won kon darmi de asusami won kon darmi mimami won kon darmi mimami won kon darmi de won kon darmi mimami de wutta janano ko kalta won kon darmi mimami min mi haldana e debbo baska an ko a debbo gonɗa soko gorko gonnoɗa ko gorko kaldarta wallahi min waɗatno mi foftinam jew anani min komi kulɗum so woni wona ko gandunomami ko an one mayra mi wiya oɗo tati ko ligga i woyo ko am ko minnen kay so wonano no mbaduɗen e ngoɗo wuro ni no gandirmami gonɗa ɓi nenam i nden kay mbiya mayram koko ligga ene itta e sago muɗum Kalesi, Galeji, Kalesi, Anemin komai dende, Koro mi fala min komiri,
gimminen kongol jinnabe hadi gimminen kongol jinnabe